assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla monero min jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha huccide e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hannde koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode seremɓe men jejjitaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha ɗo mboro saw holluden caggal jam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon no subaka fo addande won ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi oɗo subaka hannde noon to Guinée Bissau ne wawi wiyede tan ko ko ganduɗa jogorino dañde toon walla mbiyen musiba tigui woni coup d'état mo ganduɗa jogorino wadde toon hanki hewɓe noon mbasi hen pittali mumen nane nder jayndeli ɗi match hakkude Sénégal e Burkina Faso ko hannde oɗo ñalawma alarba hannde ɗum ne nane jayndel ɗi kono kadi grève sukaɓe ɓe janggoyani ɓe ɗum ɗon foof nane nder jayndeli meɗen en mbatta sona uddidde e jayde las e oɗo subaka hannde ari tan ko udditirde e banggal jangde sukaɓe saabu kamɓe ɓeɗo sukaɓe oɗo saaha ɓe gondi tan koye tampere mette ha saabi ɓe jalti ɓe mbi tigui yoɓe mballe ɓe dutto e nder classe uji ɗi ɓe janggoya saabu place mabɓe koye nder classe uji ɗi ɗum woni ko sukaɓe gaddi goyka mabɓe ko ganduɗa goni goƴa mabɓe e bojji mabɓe nane nder jayde las ɗum ne ha joni tan min jii hen natal Aliou Cissé mo ganduɗa kanko woni entraîneur mo Sénégal o wi tan demi final o ɗo joni aɓena parana ɗumete ha joni tan garen jayde quotidien le quotidien ɗum noon ari ha joni jangde sukaɓe saabu ena anda oɗo saaha grève uji heewi ha kamɓe sukaɓe ɓe gonde jaakede saabi ɓe jalti boowal wiide tan yo jangguinoɓe nattu e nder classe uji saabu place mabɓe kamɓe sukaɓe ɗon ko tan nder classe uji ɗi ɗum ɗon woni konngudi mabɓe ko ganduɗa ete woni mette mabɓe oɗo saaha saabu gila jangde nde fuɗɗi lebbi tati fayi lebbi nayyi ɓe jangde ala e nder école aji ɗi ko ɗum saabi tan jayde quotidien kañumne ari wi ko crise tigui woni e nder école Sénégal oɗo saaha ɓe mbi yette Benno Bokk Yakar to diwan mo Pikine ɓe mbi tan kamɓe noon ɓe darima gam hewɓe wadde ko faye recours ko way noon ɗum ɗon noon woni tan ha joni konngudi mabɓe yoga hen mabɓe kamɓe wonɓe Benno Bokk Yakar opposition wo noon ɓe mbi tan kamɓene wonto ganda aɓe jiiɗi nawde recours walla ɓe mbaɗi déposé recours aji mabɓe ha paari nane nder jayde quotidien le quotidien caggal ɗum garene jayde l'observateur mon ji natal baroɗe men de e oɗo subaka hannde ɓe mbi tan Aliou Cissé kañum dari tan ko wi joueureɓe muɗum nane état oɗo saaha saabu ete kala ko foti wadde hen walla kala koɓe poti wadde ɓe darima e oɗon ngal ɗon banggal ɓe mbi kay gardiɗo leydi ndi noddino jagorde muɗum huccitemoɓe toon to diwan mo palais de la république to ɓe mbi noon toon to galle lamorgo to ɓe naati toon ko guila subaka kono noon ɓe jalti ko kikiɗe mo ganduɗa oɗo saaha yiiɗa hay nande ko faye banggal dumbirɗu woni kay imam Ndaw o wi tan ko wurno toon to prison to o yiiɗa kadi wurde ko way noon te so yimɓe jeeɓi hawo ruttinama toon ko ɓuuri ɗum bonde mawo wurdum kadi toon to ganduɗa woni to dumbirɗu o toyete garene jayde gendire le soleil jayde gendire noon ari e Guinée Bissau ko dañi toon hanki ko o wi tan umbalo kanko noon oɗo saaha omoni dari tan e yettude Allah saabu hanki woni noon nanggodiral musgal ha hewɓe wasi hen pittali mumen ɓe mbi noon kamɓe Union africain yoɓe daroy ko wayni beele tan ma ummoɗo saabu ɗeɗo balɗe ko fayyete eko woni tan coup d'état heewi e banggal Afrique mo gonɗen o ɗum noon ne garen tan jayde Vox Populi kañum ari tan koye konngudi umbalo wiide tan kanko gardiɗo leydi mo Guinée Bissau noon o tan ɓoccitima walla mbiyano daƴi e tan ko jogorno dañde toon woni yete coup d'état ɗum ɗon noon oɗon coup d'état mo ganduɗa waɗi avorté noon ɗum noon woni ko foti daranede woni yete konngudi gondi tan e nder jayde Vox Populi ha saabi omoni tan foti juuɗe makko amo wiya ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni CEDEAO koɓe haqqe doole mabɓe yoɓe mbaɗɗum hen
haa ko wayni ummoɗo ɗum ɗon noon ƴewtindama ɗe ɗo balɗe heewi nder leydi ndi goɗɗum ko ganduɗa kayneni haale saaha foof woni banggal politique dawrugol ɗo e nder leydi meɗen kamɓe wallu askan wi noon e tan yewwi ɓe mbaddi junngo e faandu nanngodirde toon to diwan mo Pikine to ngam tan recours aji ɓe jogorno nanude walla recours aji ɓe nanni ha doole moɓɓe ɓuura ɓeydade ha joni kay mo ganduɗa wi tan oɗo saaha aɓeni daari e tan koyɗe ɗe ganduɗa ko yidde hebde final o woni garde woni joureɓe meɗen walla tan fettoɓe meɗen wonɓe toon to diwan mo Cameroun e oɗo saaha ɗum ɗon noon en mbatta sona arde e tan hello wongo woni banggue enquête e hello mum adano ari tan hollude te natal umbalo woni président toon to Guinée Bissau kanko noon o darima tan gam wiide oɗo saaha ko jogorno dañde toon ko ɓe pawan ɗum tan sona ko haɗa toon e leydi ndi woni banggal yete huuɗo ɗaynowo ko banggal drogue e ko way noon e kadi mbuñaari saabu koko ɓen daari koyɗe moɓɓe ha tiiɗi wiide tan ɗum ma ummo toon ko ɗum saabi hewɓe noon darade tan gam ruttinde ɗum caggal walla herƴinde lacciri ndi to o wi gila hitande ujunere capanɗe jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ha joni toon to diwan mo Guinée Bissau ko wayni nana daña toon woni banggal yete ko wayno huuɗo ɗayno kadi mbuñaari ne heewi toon leydi ndi kanko noon koyɗe makko woni ittude ɗum toon ha laaɓa ceer ko ɗum saabi noon dari ɓe daari gam wiide ni itta moye hoole laamorgo ngo kono noon kanko mo ɓuur ñiɓɗe koyɗe makko ɗo ñibno ɗum ɗo woni koye nguɗi makko e nder jayde lasko enquête jayde libération ko hen paaɗen ɓe mbi tan bitey kañum daari ko kanko bitey noon namnatono tan mairie mo Kaolack o darima tan gam wiide ɓe nannata recours saabi ɗum ko dawaɗi ɗi ganduɗa yete kanko Serigne Mboup addino ɗum toon saabi yete hewɓe gotani kuuli wotoyde ha tan ko wayni dañi kanko maître El Hadji Malick Diouf ko avocat mo tan ande nawle kanko noon wi ɗum noon ko haala ka ganduɗa ala ɗo fawi saabu yete wiide ko dawaɗi haade yimɓe wodde woni neɗɗo ala ɗo fawi konnguɗi muɗum ha saabi tan kamɓe Benno Bokk Yakar yoɓe jooɗo ɓe tan duwono gañiɗo o ko ɗum ɓuuri koyɗe ɓe daari walla no ɓe daranini ɗum ɗon noon ɓe mbi tan to ganduɗa kañum woni restaurant endu goto gonɗo ɗo e nder Dakar hanki noon walla mbiyen kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni chinois ji mataw tan ɓe mbaɗanno célébré walla ɓe mawnintuno ko hitande moɓɓe ɗum hitande chinois ji saabi ɓe daari noon haaɓe desini bonnude toon to ganduɗa kañum woni restaurant to wonɓe ganduɗa noon pawama hen juuɗe ko wiide tan koɓe mbaɗi koɓe pawani ɗum lawol kono kadi ɓe ngala hen hay yette ndigal goto mana ɓe ngala hen autorisation nde ɓe mbaɗata ɗeɗo gueɗe toon to restaurant to haaɓe ɗeesi bonnude toon wone gueɗe ɗum ne garene jayde les échos noon e oɗo subaka ari tan e oɗo dealer kanko noon ko huuɗo ɗay koko nanga ko tolni kilo o ari o wi ko kanko jeeyi ɗum tigui ɗum ɗon noon o wi nangaɗo o kañum ala ko woni hen nangaɗo o noon woni Nabi Michel kanko fawano jungo kanko Nabi Michel kanko yeehi toon to police mo Yembol to gam wiide tan huuɗo ɗayno ko kanko jeeyi ɗum pawade jungo o yo woppe yaaha ɗum noon kamɓe police ji ɓe mbi tan ɗo joni ɓe jeeɗi andude ko beele waɗiri ɗum ko sous pression mana ko pawaɗo yete laaɓi e dande walla holko saabi o wi omo ƴetta charge uji ɗiɗo fawde ɗum e dow hoore makko ha joni tan ɓe gaari wiide Sénégal Burkina Faso hakkude saga waktuji 19 woni 19 heures hande kikiɗe dañata ɓe mbi tan ɗo e Sénégal noon ɓe mbi tan ko ɓe jiiɗi hebde ko victoire o ɓe jiiɗi ko folde tigui yoɓe fool tan walla ɓe foola ɗum noon woni konngudi moɓe kanko Aliou Cissé noon o wi ko match o weeɓata kono
kono kala ko ɓe poti wadde ɓe mbaɗi ɗum hen Kamou Malo kanko woni coach ha joni mo tan wuro Burkina Faso kankone o wi tan ko maɓe kala ko ɓe poti wadde maɓe mbaɗ ɗum maɓe jeeyi pittali moɓe Sénégal gam gagnade oɗo match ɗum ko hande wonata ha joni koye match o keddotene jayde stade kañum ni uddata damal e oɗo subaka alarba hande ko arde tan e nakal baroɗe men de wideɓe noon oɗo saaha yete ɓe jiiɗi tan ko folde biɗo kay Sadio Mané ɓooyi hollide hoore muɗum e ɓooyi yiɗi hollide kadi kañum tigui ɓuuri yidde folde woni Joseph Loppi kanko ko milieu terrain mo tan Sénégal o wi tan kamɓe yete Sadio Mané ɓooyi hollidde darde muɗum te kadi darde makko ko darde gorko tigui e nder match walla mbiyen e nder Sénégal konngudi Kamou Malo ha joni woni coach mo Burkina Faso kañum ne ene tawe tan e nder jaydeli ɗi kanko Kamou Malo ne o wi tan ko kala ko ɓe poti wadde maɓe mbad ɗum gam folde Sénégal saabu ko ɗum tagui ɓe ummade kamɓe noon kanko Aliou Cissé o wi Burkina Faso e Sénégal ko match mo ganduɗa ko match mo weɓata kono noon oɗo saaha kala ko ɓe mbawi maɓe mbad ɗum hen gam tan folde ha joni tan ko ɗum wonno komin gadda noon e banggal roɓɓindu jaydeli moɗon ko ɓurno tengtude kelle gadane ɗe en mbatta sona uddidde eɓɓore e wonde nanɗon haɗa en puɗɗade tan ken gudditirtu banggal tan arde e yette wiide tan eɗen duwono Moussa Niang ɗum noon ko miñi ko walla miñiraɗo tigui e makko waasi fittandu muɗum ɗum ɗon noon en mbatta sona tan duwanade bandiraɓe Sinthiou Garba foof saabu guel ɗon cukalel ko toon wirna innito e inde e Samba Dramé kanko Samba Dramé noon waasi fittandu makko toon to ganduɗa ko woni to diwan mo Sinthiou Garba to yiyete kamɓe noon famille Dramé o foof aɓena nelde duwaw kono kadi e galleji toon to diwan mo Wudru aɓena nelde duwaw kono kadi to Guijilon Horko Ƴere e kadi Hamadi Hunare naɓe fo nana nelde duwaw e ngel ɗo cukalel ganduɗa holliti caggal jignaɓe muɗum koreji muɗum e kadi ko ganduɗa woni aduna ɗum ne aduna ko ni tan saaha foof wodat arɓe e woda kadi yaaɓe ko wiide tan yo Allah yurmo yaafo jaaɗowo yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo eyo sadake duwawu ɓooyanmo ɗum ɗon ne kadi ko duwanade no feewi tan babam Moussa Niang garen noon e banggal gonga subaka saabu ne anda tentative tan mo ganduɗa ko coup d'état dañnoɗo toon to diwan mo Guinée Bissau ƴewtidama noon coup d'état ji nani ɓeydo layde e diwan mo Afrique saabu yete Burkina Faso hecci hanki tan haala mum haalete deƴƴaka taw kanko Umbalo o dañi sens o yalti hen hanki ko tolni waktuji 5 aɓe kuccodira e ɓe ganduɗa kamɓe goni yinnoɓe hebde tan laamu ngu toon to diwan mo Guinée Bissau ɗum noon Afrique ɗum heewi hen saka noon e Afrique de l'Ouest hande ƴewtidama coup d'état ji ɗi keewi kanko Umbalo noon o nanggui tan ko heewi ko ittitone nder leydi ndi walla ko daare koyɗe ittude ɗum guila o jooɗi ha joni ko ɗum woni ko hewɓe e mabɓe mbawa wadde digéré walla mbawa jabɗe saabu yete hande so ƴeewama o wi guila 1974 ko faye banggal mbuñaari ko faye banggal drogue ko faye banggal naata yalto mo ganduɗa rewane lawol nan toon to diwan mo Guinée Bissau hande o darima darde lawjude leydi ndi woodi dariɓe jiiɗi arde hande ittamo ɗo jooɗiɗo o andata tan ko haare makko saabi ɓeeɗo mbaɗi ko wayni hande noon ƴewtidama ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni CEDEAO ne wawi wiyede ɓe dañi liggey dañde liggey nde woni hoto neɗɗo fat ha bone waɗani fuɗɗo wiide ina ƴetta mesure aji hono ko kewi to diwan mo Mali to e ko way noon saabu hande ko kewi to diwan mo Mali to muusi e sénégalais ji muusi e malien ji muusate ivoirien ji muusate guure ganduɗa frontiére uji mumen uddama fayi hakkude mabɓe woni hakkude mabɓe hakkude leydi e leydi saabu hande kamɓe président ji wonko ganduɗa ɓe cohlani ɗum walla ɓe
darota ko e nde ɗon darde sabu hande hakkunde Sénégal e Mali uddama Sénégal ma pertu hen koppareji kewɗe ganda koye nato yalto fayonno kono kadi to banggal commerçant ji to on jeeɓi hanki ko ganda kañum woni reportage baɗaɗo hen mo Fat Ndiaye waɗi hen ene waɗi félicité no fewi wonat ko ganda musat hande e banggue ya garta o e banggal gartam e banggal yeeyoɓe banggal commerçant ji ɗum ɗon fof musat wadde noon so Guinée Bissau woni hande darima yoɓe gummo hoto décision ji hattan e windude kayitaji walla wiyede décision ji ɗiɗo e ɗiɗo jettama yoɓe ƴeew noɓe mbawiri nanguirde noɓe mbawiri tinnude koyɗe mabɓe hayso tawi neldude soldeteɓe hande jara ɗum ɓe nelda soldeteɓe yogon décision ji ganduɗa ummi koye président ji ɗi saabu noon ko président ji ɓe ganduɗa ko joguiɓe koye jooɗi ɗo ko président ji miijotoɓe goni ɗo yoɓe jooɗo e koye mabɓe hande ɓe guddito e suudu soɓe udditima e suudu ɓe ƴetta décision ji ɗi ganda ko propre à l' Afrique décision ji ganda ko africain ji ƴetti ɗum tawa ko décision ji dariɗi mantiniɗi ɗi ganduɗa askano dañata hen yiyata hen ko ganda ko bone wonata walla ko muusiki walla ko dongal teddugal wonata yo won don ko ganduɗa eten ma dandu président ji africain ji ɗi e ko wayni woni coup d'état saabu coup d'état ji keewi hande saabu so ƴewtinama bone noon filtat toon to diwan mo Mali ummama to no Burkina Faso banggue goɗɗo e goɗɗo hanki ko Guinée Bissau ha saabi waktuji 5 yimɓe ne kuccodira ina wayno wonɓe guerre ni ha wooda wasbi hen pittali mumen ha kanko président o rutti o dartima kadi ko wayni no foti ittede kamɓe militaire uji ne yooɓe gartir haqqillaji mabɓe saabu wiide hande ko kamɓe ƴettata leyɗele ɗe aduna koko dañi hande no yarata wona wiide mi uddoto e nder leydam walla ko way noon miijo hen ko ganda ko kañum woni kadi responsabilité ji maɗa kono kadi responsabilité ji leydi ma saabu hande ko wayno hakkude Mali so nodditi joɗaninoɗo ɗum woni ambassadeur mum toon to diwan mo France hande so ɓiɗɓe muɗum dañi toon ko muusi ɗumen holto goytoto hande France so nodditi ambassadeur mum gonnoɗo toon to diwan mo Mali hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe yete ya garta o wonta welde saabu ne anda hande ɓiɗɓe Mali nani toon to diwan mo France ne mbayno leydi ɓiɗɓe Sénégal nani to France ne mbayno leydi ko noon aduna o hande jooɗori so décision ji ne ƴette yo miije population ji ɗi yo miije ɓiɗɓe leydi ɓe kamɓe holko jogori wonde hen museki mabɓe holko jogori wonde hen dongal mabɓe darde mabɓe ɗum ɗon fof yo miije ha para wiide noon CEDEAO o ɗo joni ɓe dañi kay koɓe jewtidi ɓe dañi koɓe kaali woni hande ko dañi hanki ko ene fonno ni hande walla hanki ɓe mbiya yoɓe mbat feere ɓe jooɗoɗo e koye mabɓe ɓe jewtida ɓe ƴeewa holi décision ji ɓe ƴettata e ko wayni ha haaɗa ɗo walla tan wasa dañde e nder diwan mo Afrique saabu ko wayni sene daña ko tan kamɓe soldeteɓe ala koɓe kuuli saabu eɓe gandi soɓe mbaɗi ala ɗo wattinto yeeru tan ƴewete koye Mali e leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa ko wayni kewi toon te ala ɗo wattindi koyɗi konngudi guddeten ɗo ɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka alarba hande tottude wonadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano ene banggal caméra ko Mansour Sow alias Diatou Mamadou Cissé e Oumar Ba.